Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en jokkan ha do boliɗe meɗen wolwango kiita nafilaje ɗe yimɓe nafata ɗum ha nder suumaye man ɗo, kanjum nafilaje ɗe mbi'eten alkaweje. En jokkan dow wolwango ɗum. To kadi o wi'ata jawmirawo o farliɗini dow meɗen farillaji, o waɗi farillaji man ɗo wajibi dow meɗen dokken ɗi banɗi ngay wala ko usteten ha maji. En cuɓnaka to a yiɗi gaɗa walla to a yiɗa a waɗata, bal dole dow ɓi adamajo julɗo o waɗa farillaji man. Nden o farli o waɗi o waɗani en kadi yoga dewe bo, kanje bo to en giɗi ɓi adamajo Allah wawni ɗum waɗan, to wawai bo kadi wala ko woni dow muɗum. To kadi o waɗi dewe man feere feere, nder ɗon man farilla mo mbiɗen ban o farliɗini dow meɗen julde julende wakkatiji 5 ha limgal, wakkatiji 50 ha deydey mbarjari ko warjotoɗen ha dow julde man. To non o farliɗini dow meɗen bo o suumaye, o farliɗini dow meɗen suumaye kadi ɗon man ɗo dole dow ɓi adamajo julɗo suumaye laatiɗo farilla man ɗo. Kadi o waɗani en bo nafilaje ha suumaye man bo, kanje bo cuumoɗen ɗe ngam ɓadorago ɗum ha jawmirawo, be bo timmingo to wodi nakkasuye laatiɗo ha farilla mo suumaye man walla ha farilla mo julde man. To jawmirawo shar'ani en kadi waɗani en dewe man ɗo ɗe nonɗinɗe, kadi nder ɗon man ɗo goɗɗo waɗan ɗorayeje o ɗuɗɗinan nafila, o maran bawɗe ha majum. Goɗɗo bo o wawan hokkugo sadaka jur, goɗɗo bo o wawan ɗuɗɗingo suumayeje ɗorayeje man. Kadi ɗum fu majum ɗo jawmirawo waɗi dewe man ɗe none feere feere, kadi ngam ko moye fu wodi wuttudu ndu Allah fondata ɗum, kanko man ɗo o maran sembe ha wuttudu man. Ngam man kadi ta o harmine mbarjari ha wuttudu ndu o tawi kanko man ɗo oɗon mari sembe ha muɗum. To kadi ɗo man ɗo nder majum man, nder nafilaje kanɗe man ɗo, nafilaje ɗe ɓe mbi'eten ɗum ratibije, kanjum wonte ɓi adamajo o juula darɗe 2 yeso julgo subaha, kanjum mbi'eten rakatal fajiri. To non o juula darɗe 4 yeso julgo zura, o juula darɗe 2 ɓawo julgo zura man. Non o juula darɗe 2 ɓawo julgo magariba, o juula darɗe 2 ɓawo julgo esha'i, kadi kanjum wonte darɗe 12. Kadi wari ha hadisewol ko moye juuli o reeni dow ɗoɗo nafilaje ratibije man ɗo o lismiɗe, o ɗon lismiti o juulanɗe foroy, kadi jawmirawo mahanan mo kanko man ɗo saare ha aljanna. Kala nde o juulani Allah darɗe 12 ɗe ha ñalde o lismitiɗe, o ayniɗe, o juuliɗe, kadi jawmirawo bo inanake mo mahanan mo saare ha aljanna. To non nder nafilaje man ɗe jawmirawo yerdi ɗum man ɗo, nafilaje nafeteɗe jemma. Nder none nafilaje fu, nafilaje ɗe Allah ɓurata yidgo ɗum kanjum wonte nafilaje nafeteɗe jemma. Nder majum jawmirawo ɓangiɗo wi'ata walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. Kadi o mamti jeyaɓe mako ɓe o yerdi ɗum, ɓe o inani ɗum aljanna. O wi'ata kamɓe man laatiɓe, kamɓe man ɗo ɓe mbalan ha jemma man ɗo, ɓe mbalan ɓe ɗon cujidani jawmiɓe, ɓe mbalan darago nafa sujidana jawmiɓe. To kadi ɗo man ɗo ɗum sifawol ngol jawmirawo yerdi ha maɓɓe, o mamtiriɓe be sifawol man, o inaniɓe bo aljanna be dow yaake maɓɓe oɗo. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata julde nafila ɓuranɗo yiɗego ha jawmirawo ɗo kanjum wonte ɓawo julde farilla kam, kanjum wonte nafilaje ɗe ɓi adamajo julɗo nafata ɗum ha jemma. To kadi nder juule jemma man ɗo, kanje man ɗo ɗe ɗon mari ɓural kertangal, ɗe ɗon mari ɓural kertangal dow tanamaje. Ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kadi ko moye o juuli o naafi
darɗe suumaye ɗe kanje wonte ban masalan alkaweje ɗe juuleten man ɗo deydey suumaye balɗe muɗum no gas e jeenayi walla 30 ɗo fuu ɗo o lismi nafilaje man julgo alkaweje man ɗo o ɗon juula ɗe o ha suumaye man ɗo ndu timma nden do o wadri ɗum dow nuɗɗingo mbar jarindi jawmirawo inanimo ha kuugal man be laɓɓingo anniya kadi kanko man ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi gufira lahu ma taqaddama min zambihi kadi yafanemo ko sali ha zunubaji mako beni lismago mako julgo alkaweje ɗe julda ɗe be liman ha lewru suumaye man ɗo ndu timmi kadi kanko man ɗo fotan lismata ko julgo alkaweje man ɗo si wona be liman almuhim kanko man ɗo o juula alkaweje man ɗo ha lewru suumaye man ɗo ndu timma o lismito ɗum kadi kanko man ɗo to o waɗi banniɗo man ɗo yafanemo ko sali ha zunubaji mako. Non nder ɗon man o wi'ata kadi julgo alkaweje man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɗon nder juule jemma ɗe jawmirawo yerdi ɗum kadi hani ɓi adamajo kanko man ɗo o eela o solana hunde ɗo o solana julgo alkaweje man ɗo o eela dow majum o solana julgo alkaweje man ɗo o lismode o juula ɗe ha deydey lewru suumaye man ɗo ndu timma. To kadi ko waɗi kanje man ɗo ɗe inna alkaweje man ɗo ɓe mbi ngam yimɓe salafinko en kanjum ko laatini diga sahabo en ha warɓe ɓaawo maɓɓe kamɓe man ɗo ɓe laatake ɓe ɗon juttina juule alkaweje man ɗo ɓe laatake ɓe ɗon juttina ɗe ngam juttingo man ɗo kadi waɗi kamɓe man ɗo kala nde ɓe juuli darɗe 4 fuu ɓe ciwto to kadi siwtago man ɗo kanjum wonte ɓe inniri ɗe tarawih man ɗo wato ɗum juule ɗe siwtaru woni hakkunde muɗum to ɓe juuli darɗe 4 juɗɗe kadi ɓaawo darɗe 4 man ɗo ɓe ciwto ɓe comta seɗɗa go kadi bo ɓe ummo ɓe juulanayi ban maaje to kadi ɗo man ɗo kanjum waɗi ɓe inniri ɗe a tarawih to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en diga ha asli innego maaje man ɗo kanje man ɗo na ɗum juule non ɗe ɓi adamajo warata jotta kam juula ɗum dow sifa jawka kanje kam ko ɓurata hango ha juule man ɗo hani kanje man ɗo ɗe juttine hani kanje man ɗo ɗe juttine nden mbar jarimaje ɓurata timmididgo hani ɓi adamajo kadi juulanɗo alkaweje man ɗo kanko man ɗo o juttina ha alkaweje man non ɗe ɓurata hanrugo non sahabo en juldiɓe non tokkiɓe ɓe bo juldiɗe kadi non hani bo dow yaake oɗo non hani kanje man ɗo ɗe luttira dow yaake kanje man ɗo ɗe juttine man ɗo to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi deydey no yimɓe gaɗata kanjum wonte julgo alkaweje man ɗo dow sifa jawka to kanjum man ɗo ɗum aybe ha juule alkaweje man ɗo innama ɗum kuugal ngal ɓi adamajo huwanta ɗum jawmirawo to kadi hani ɓi adamajo o suɓana kuugal ngal o huwanta ɗum jawmiko ɗo o suɓa kuugal man ɗo ngal laato ngal bongal o suɓana ngal wakkati bo o suɓana ngal wakkati magal bo wakkati man bo laato deydey no hani ngam man kadi hollan en deydey no yimɓe feere ban nokkuje feere no yimɓe sifa no yimɓe juldata alkaweje man ɗo kanjum man ɗo kadi ala kulli hal moƴƴere jawmirawo feecinde amma kadi hanini kanje man ɗo ɗe gona deydey sifa no salaf en juldiɗe ɗo kadi ko yimɓe tampi ha jotta jottinayi non man bo kadi kabdani ɗum wonani ɗum ɗon fotiti ɗum ɗon nandidi seɗɗa go kam ɗum wonani ɗum ɗon fotiti ɗum ɗon nandidi seɗɗa go to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi ɓural julgo alkaweje man ɗo ɗum hunde nde hani ɓi adamajo julɗo o lismonde to ni suumaye man nasti kanko man ɗo o haɓa o lismo julgo alkaweje man ɗo ha lewru man ndu timma ngam tammago kadi jawmirawo ɓamtiramo darja be majum yafanomo bo deydey ko laati zunubaji mako be kuugal man. Haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man